moy pular tan ko bawda halde coopération c'est-à-dire hande min kebi ko weltare min kebi hobbe iwrube France be ngari ko wallondirde e Sénégal naabe gonbe dobe eden gandi musidbe min kewbe e ben ton to Havre to do be do jiyato enen do be ngari ton be iwri ton be ngari ko ha pamondirene mabbe min gaddi be do wiite do AMS président AMS hodo yim kono o neli secrétaire général makko yo ar tawe halaka parce que kala jiddo wallude commune et décentralisation e Sénégal ko AMS ndewata den non eden calmina madame la sénatrice eden calmina président commission la mission locale de Havre eden calmina l'adjointe au maire de la ville de Havre kambe ngari do be gaddori bagage be gaddori miijoji mumen mbawde rentindirde miijoji mabbe e miijoji men hono be mbawmen wallirde ha mbawen weccondirde sukabe mbawen weccondirde métieje mbawen weccondirde gandule ha ligge meden sukabe men keba ko jaggi dum don jinnomi haalde mi do be jarna mi do be salmina eden be biya be bismillah mon e Sénégal eden be biya bismillah AMS merci beaucoup